Duumaye on. Naam. Welam. Haray no heɓi ko piiro tun. Si reen ɗum heɓa ko piiro tun. Allahu akbar. Allah faabo en. Naam, amin. Yo yimɓe watta yiile e ɗi piiji. Njaaraama. E ndu lewru barkinaandu. Njaaraama. Telemma ka sadaka, ka suumaye. As-sadaqatu fi Ramadana afdalu min as-sadaqati fi ghayrihi, Seex. Masha Allah. Sadaka on, e nder ndu lewru suumaye, wallahi no ɓuri moƴƴude ko hina mayru. Masha Allah. Ko hina kayru. Naam. Ɗum noon, si kala julɗo jogiiɗo heɓi feere, naam, sa ndaari ɓen ɗon, e yiɗuɓe sakkaade e suumaye ko ɓe waɗata ko, naam, wallahi a sikka jooni jawdi maɓɓe ndi lanne. Kono an, koye suumaye ɓurata wuddude. E, ɗum moƴƴa, Oustaz. Jogoɗa jawle billion, billion, billion. Ara miskinaaɓe ɓen alaa hay ko huntora. Alaa nafoore. Alaa nafoore. Juulirɗe Allah ɗen no woniri ni. Sakketaake. Julɓe ɓen sakketaake. Naam. Yimɓe Allah ɓen wattantaake e yiili. Naam. An ko jogiɗa ko hiɗa ɓiƴa tun, hiɗa ɓiƴa, hiɗa mara, hiɗa mara. Julɗo on ko yo sakko, jonna julɓe ɓen. Ko yo sakko. Si tentini e ndu lewru. Naam. Haray ko duubul moƴƴereeji e jogiɗa. Naam. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki lewru ndu, sammahu shahrul muwasat. Naam. Lewru yonondiral. Tawa hara mo alaa on o yona e jogiiɗo. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ajwadu ma yakunu fi shahr Ramadana, Seex. Allah. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ɓe ɓurayno okkude ko e nder ndu lewru suumaye. Naam. Ko honto jooma jawle ɗen woni? Ndaare no julɓe wayi e leydi. Ɓe watta yila. Woɓɓe ɓen, naam, ko ɗo noon innata e yo sukkaru yo ɓeyde noon. Naam. Maaro on ɓeyde. Naam. Hara wallitata ko jama on ka okkorgol ɓe. Tamaro si wallirtaɓe kadi prix moƴƴo. Wallitaake prix moƴƴo. Naam. Tamaro si addama fijol ɗen fi Allah. Ƴette fab jonne waɗe kaɓɓo kaɓɓo yeeyte. Allahu akbar. Woɓɓe waɗa baraji fii no woɓɓe endora, woɓɓe ɗaɓɓa ɗon kañum fii no heɓira mbuuɗi. Woɓɓe ɗaɓɓa ɗon fii no heɓira mbuuɗi. Naam. Woɓɓe ɓen sooda na'i. Naam. Woɓɓe ɓen ƴetta warra no faalira wo. Naam. Piiji ɗin fof, e ko noon ka suumaye ɗo, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, ko e ndu ɓe ɓurayno okkude. Inchallah. Haray, ɓay ɓe hawri e Jibril, hina yalqahu Jibril fi Ramadana. Naam. Kana ajwadu bil khayri min rihil mursala. Allahu akbar. Tawi hiɓe ɓurno tiiɗinaade e waɗugol ko moƴƴi kon, e kenu wifay kun, naam, naba kun. Allahu. A faami? Allahu. Ko ɓe waɗayno moƴƴere kon Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No ɗuuɗuno, ɓe okkayno moƴƴa. Ko ɗum waɗi, wa qala alayhi salatu wassalam, Nulaaɗo maaki, naam, man fattara fihi sa'iman, naam, kana kaffaratun li dhunubihi. Allahu akbar. Kaffaratun li dhunubihi. Allahu akbar. Wa itqu raqabatin minan nari. Allahu akbar. Wa kana lahu min al ajri mithlu ajri as-sa'imi, Allahu, min ghayri an yunqisa min ajrihi shay'an. Allahu akbar. Ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Naam. Ɓe inni mo huntini ka lewru suumaye ɗo. Ɗum wonay kaffaara makko. Wonay montan ɗum mo zunuubu. Wonay o heɓay baraaji wa rinɗinɗo daande. Rinɗinɗo daande, mo rinɗini daande kadi ɗo. Naam. On ɗon kañum kadi, o dandete yiite. Naam. Haray o heɓi baraaji, wano o heɓay baraaji wano hooruɗo on. Naam. Hara uytotaako korka hooruɗo on. Allahu akbar. E njoddi makko ndi. Hara o heɓi baraaji ɗin. Hara kanko o hooraali, kono o heɓi baraaji hooruɗo kadi. O heɓi baraaji hooruɗo. Tawti kadi e baraaji ko hoori kon. Tawti baraaji ko hoori kon. Naam, inchallah. Allahu akbar. Ɗum ko moƴƴere. Ɗum ko moƴƴere. Sikka ka mbuuɗi ni woɓɓe hittinay. Woɓɓe hittinay sikka ka mbuuɗi. Ko ni woniri, Seex. On jaaraama, Ustaz. Julɓe ɓen ko ni haani wonirde. Ɓe ndaara ko Nulaaɗo waɗi kon. Naam. Ɓe waɗa ɗum ka suumaye ɗo. No woniri, Ustaz. Juulirɗe Allah ɗen. Jannge, waaje. Juuli e Allah rewe. Naam. E nder ndu lewru moƴƴere nden, naam, ɗaɓɓe. Ɓay si hitaande nden fow, ko heɓoto e ndu lewru ɗo ko, heɓotaako e hitaande nden fow. No woni, Ustaz. Si o tigi heɓaali ɗo, haray o faɗi. No woniri. Si o heɓi ɗo, haray o heɓi. Naam. So o heɓaali, lutti si ndu aroyi kadi. Lutti si ndu aroyi. O annda so tawete. Si o annda so tawete. Naam, Ustaz. Fa hadha dalilu ala fadli sadaqati fi shahr Ramadan. Ɗum ɗo ko dalil wondema e ittugol sadaka on no moƴƴi e lewru suumaye on. Naam, Ustaz. Ittugol sadaka no moƴƴi. Naam. La siyama, tentini noon. Wa annahu shahru siyam. Lewru korka, imo hoori mo ittude sadaka. Naam. Allahu akbar. Wa yahsulu lil muhtajina fihi ju'un wa atsun. On anndi fewndo ɗo, ka lewru suumaye ɗo, no woodi woɓɓe ɓen fayda alaa ko ñaama. Pellet ɗum. Ɓen no haana walliteede, julɓe no haana walliteede. No woodi woɓɓe ɓen, si ɓe ay ɓe hoori alaa ko ɓe huntora. Ɓe alaa ko ɓe huntora. Huntaari e hiraande nden fof yonidantaa ɓe. Ɓe no duwa walleede, ɓe accitirtaake ni. An aray ɗa jogii alaa ko a jogaaki. A ƴetti fof ukki e banqueji. Ƴetti mari. Ko hombo waɗanɗa taddakhir? Ko hombo maranɗa? Ko janngo maranɗa, accuɗa ɗum ɗo. Ko ɓee ɗo ñaami kon, e ko okkuɗa ɗo kon, ko ɗum ɗon jeyɗa. Ko ɗum ɗon hettoyta ñande janngo. Haa ton jimɓe ɓen, weelaaɓe ɓen, ɗonɗaaɓe ɓen, ɓen no haana walleede e nder ndu lewru suumaye. Si tawi woni e aaden moƴƴinoowo, ko e ndu ɗo lewru o tinnotoo. Fa iza jada alayhim almuhsinuna fi hadha sahr, kana fi dhalika i'anatun lahum ala ta'atillahi jalla wa ala. Si tawi moƴƴinooɓe ɓen, ɓe ɓeydi moƴƴude, ɓe ɓeydi moƴƴinde, ɓe ɓeydi sakkaade, ɓe ɓeydi wallude ɓe alaa ɓen e nder ndu lewru suumaye, ɗum ɗon on haray woni ballal Allah e hoore maɓɓe, haray ɓe heɓi geɓal moolanangal. Faam e ndu lewru. E ɗum ɗon, ko ɓe woni e sakkaade ko, tawta ta'at, ɗoftaareeji ɗin fow, tuda'afu fi zamani, e ndu lewru ɗo sowindirante. Haray sowindirante julɓe koye ɓe watta yiile e muɗum, Seex. Haray koye ɓe waɗ ɗum ɗon ko ɓural moolanangal. E ndu lewru ɗo ko nokku ko saa'i mo annduɗaa ka o tigi ɓurata moƴƴere. Fatuda'afu l amal li sharafi zaman. Golleeji ɗi fow ko o tigi woni waɗde moƴƴere ɗi ka lewru suumaye ɗo sowindirante mo. Sabu teddugol lewru ndun saa'i on. Annda noon haray ko ka suumaye ɗo. E ko ɗo ɓurata heɓude. No woni, Oustaz. Haray ko yimɓe watta yiile. On jaaraama, Oustaz. Haray ko ɗum ɗon e yamondirɗen. On jaaraama, Oustaz. On weltanaama, on jarnaama fota, musidɓe ɓe weltanike o moƴƴa. Haray en weltanike jama on fota, haray ko wonɗon e renɗinde ɗo, kono no laba moƴƴa, Oustaz. Haray fewndo ɗo, honno jama on ko yo eɓɓan ɗum moƴƴa, haray on weltanaama, on jarnaama. Tafaddal ya Oustaz. Cheikh, al amal tuda'af li sharafil makani. Golleeji ɗi sowindirante waɗooɓe ko moƴƴi ɓen, e sabu teddugol o, e wattu on fewndo ɗo. Ko noon kañum kadi, e kama fi masjidi Makka wal Madina, wano Kaaba on, juulirde Kaaba nden, e Madina. Ɗon on kañum kadi, e fa inna salata fi masjidi Makka an 100,000 salatin fi ma siwahu. Allahu akbar. Julde waqtu gooto on ka nder suudu Kaaba ko baraaji 100,000. Allahu akbar. 100,000, 100,000 baraaji. Allahu akbar. Sa juuli fana gooto, a heɓi 100,000. Allahu Ɗo noon, si tawi a juuli ka juulirde ka jamaaɗo, ko 27. Machallah. 27 100,000, ɗum no fota? Na gooto, Oustaz. Ɗum ɗon, e no haɓɓe saw, haɓɓe bagage yahe fii mum, fii heɓugol ɗum. Ko noon kañum kadi, wa salatu fi masjidi nabi, juulugol ka juulirde Nulaaɗo bil Madinati Munawwar, an alfi salatin fi ma siwahu. Machallah. 1000, baraaji 1000. Allahu akbar. Waqtu be fana eɗa jogii 1000. Alansara 1000. Futuro 1000, geeƴe 1000, subaka 1000. Allahu akbar. Waqtu gooto mo goɗɗo juuli ɗon ka Masjidu Nabawi, no wayi wa so juuli waqtuuji 1000 si ko nokku goo juuli. Awa. Naam, Oustaz. Ko noon woniri, Seex. Naam. Wa dhalika li sharafil makani. Allahu akbar. Sabu teddugol nokkuure nden. No woni. Ar-Rasulu no ɗon. Ar-Rasul no ɗon. Ko ɗum Seex Abubakar Jazairi ɓe maakayno. Naam. E yawmul khamisa. Naam. Ɓe inna yawmul khamisa be. Ka takko futuro haray ka juulirde ɗon, ɓen ɗon hiɓe wondi e Jibril ɗon. Machallah. Bi kulli yawmul khamis. Allahu akbar. Seex Abubakar Jazairi, e ami alkhamisaaje ɗen ɓe inna en yetti Allah ko wonduɗen e Jibril ka takko Nelaaɗo fewndo. Allahu akbar. Kala alkhamisa Jibril no takko Nelaaɗo. Allahu akbar. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka juulirde ɗon. Allahu akbar. Allah on fewna en yaafo ɓe. Ɗum ko Cheikh Abubakar Jabir Jazairi winduɗo Minhajul Muslim. Windi Aysaru Tafasir. Ko ɗum ɓe maakayno. Naam. Naam. Sabu, wa kazalika sharafu zaman tuda'afu fihi alhasanat. Naam. Sabu teddugol on zaman ɗon fewndo horugol ngol, e ndu lewru, e sowindirante moƴƴereeji ɗi. Horu ɗon sowindirante moƴƴereeji ɗi. Wa a'zamu zalika shahr ramadana alladhi ja'alahu Llahu mawsiman lil khayrat. Lewru suumayee ndu ɓuri mawnude, ndu Allah lanɗo gooto on waɗi tereeti wonande moƴƴereeji ɗin. Ko heɓataa ɗon moƴƴere kon, a heɓataa so wonaa ɗon. Wa fi'lu ta'ati, e gollugol ɗoftaareeji ɗin. Ko ɗum ɗon kañum kadi, ko noon, wa raf'atu ad-darajat, ɓantagol darjaaji ɗin. Allah lanɗo gooto on ɓantete, ɓantay aade waɗɗo ko moƴƴi on darja e nder ndu lewru suumayee. Ko keɓal moolanangal woni e nder ndu lewru suumayee. Yimɓe ɓe watta yiili e nder ndu lewru suumayee. Sadaka on e nder ndu lewru suumayee. Ɓe wi as-sadaqatu fi ramadana. Sadaka on ka suumayee, Seex. Wano ayyamul khamis wa laylatul jum'a min umuril mahbuba. Ɗum ɗon ko piiji ɗi annduɗaa ko yiɗaaɗi. Alhamisa e juma, e ittugol sadakaaji ɗin ko yiɗaa ɗum. Ko ni sayhuɓe ɓen no yiɗno waɗde ɗum. On faami? Ɗum ɗon ella wo alaa e muɗum. Sabu yiɗugol maɓɓe e yiɗugol e laɓɓingol golle makko ɗen. Haray ko noon oti koye watta yiile e muɗum. Sadakatu fi ramadan min afdalil a'mali bil itqani. Ittugol sadaka on e nder o ramadana, ndu lewru, no jeeya e ko ɓurata laɓɓinde e julɗo. On faami? Ko ɗum waɗi si tawi julɓe watta yiile e muɗum. Ɓe waɗa, ɓe wakkilo wasiye on. Woɓɓe ɓen a yiya julɓe, yatbukhuna wa yu'inuna lahum. A yiyay woɓɓe no defa. On faami? Huntaariiji ɗi, pellet, o tigi no hoori, no lakka, no defude. Wallahi, mo jogii baraaji moolanaɗi. Ɓe rewɓe, ɓe jogii baraaji duubulaaɗi e nder ndu lewru suumaye. Si tawi ko ɗum waɗi, si tawi woni debbo on no anndi, e nder ndu lewru suumaye, o seytinta, o yennata, haray yo anndu mo jogii baraaji moolanaɗi. Ko kanko woni e defude ɓatto nge yiite, huntina. Ɗum ɗon ko ɓural moolanangal. Pellet, mbuɗɗin tu ñaamataako. Mbuɗɗin tu ñaamataako. Naam, ko ma defe, ko ma moƴƴine, ko ma moƴƴintine. Ma moƴƴine. Ko ɗum waɗi ko yimɓe watta yiile e muɗum. Naam. E ɓe waɗa moƴƴere nden e ndu lewru. On kala noone ko waɗɗa e ndu lewru e moƴƴere nden, wallahi Allahu lanɗo goo toon duubulante. Haray ko e watta yiile e muɗum. Maygol e nder ndu lewru. Ɓe wi, laysa al amru kadhalika bal ma'na hadha. Ɓe wi, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, idha jaa ramadana futiyat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nari. Hal ma'na dhalika anna man yamutu fi ramadana yadkhulul jannata bi ghayri hisabi? Est-ce que Nulaaɗo maaki, si tawi ramadana ari, dambuɗe aljanna ɗen udditete, dambuɗe yiite ɗen soke. Ene ɗum ɗo noon maana mum mo maayi ɗon, haray o naata e aljanna hara o hasbaaka. Ɓe wi wona ɗum dey, wona naatugol hara hasbaaka. Hatta o tigi hasbe. Maana anna abwabul jannati tufattahu. Udditante tan si tan wonande ɓen waɗooɓe, ɓen softuɓe, gollooɓe, yani hoorooɓe, hebiliiɓe faala naatde ton ɓen. Laawi aljanna ɗin udditante ɓe. On faami? Fii yo newano ɓe naatugol ngol. Dambuɗe yiite ɗen, ɗe sokete. Fii dambuɗe yiite ɗen, ɗe sokete. Naam. Fii yo yimɓe liimaanu ɓen, yo ɓe jogiiɓe liimaanu ɓen, yo ɓe terto waɗugol goopi. Naam. Ma ɓe annda fewn ɗon dambuɗe yiite ngen no soki. Dambuɗe yiite ngen no soki. Jaaraama Sall. Aray, hara ɓe yongitaaki e waɗugol e ko boni. Naam. On faami? Ko ɗum ɗon waɗi si Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, dambuɗe aljanna ɗen uddete, dambuɗe yiite ɗen sokete. On faami? Ko noon haray. Kono noon haray wanaa o ndema maayi ka lewru suumaye. Naam. O naata e aljanna hara o hasbaaka. Innama alladhina yadkhuluna aljannata bi ghayri hisabin. Naam. Naatooɓe aljanna hara hasbaaka ɓen, maanditoɗen annden ko homɓe. Naam. Humu alladhina wasafahumu rasul. Naam. Ko ɓen ɓe Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki. Naam. Humu alladhina la yastarquna wa la yaktawuna, naam, wa la yatatayyaruna, naam, wa ala rabbihim yatawakkaluna. Faami? Naam. Ko ɓen ɓe annduɗaa, ɓe alda e bonki, ɓe alda e waɗugol piiji ɗi Allah yiɗa. Faami? E ɓe ko laaɓuɓe, ko Allah ɓe wakkilanto, naam, ko ɓen ɗon naatata e bi gayri hisaabi. Yo Allah lanɗo gooto waɗoy en e maɓɓe. Amin, amin, inchallah. Ko noon sey aray yimɓe watta yiide. On jaaraama, Oustaz. E o ndu lewru suumaye. Naam. E haray ko ɓe watta yiile e muɗum. Naam. E addugol farillaaji ɗi. On jaaraama, Oustaz. E naafilooji ɗi. Inchallah. E ndu lewru. Inchallah. E haray ko ɗum ɗon, ɗum ɓuri moƴƴude. Inchallah, Oustaz. Ko ɗum wondi e baraaji. On jaaraama, Oustaz, on jaaraama albarka. Haray ko yimɓe watta yiile e muɗum. On jaaraama. On faami? On jaaraama, Oustaz. Yo yimɓe watta yiile e muɗum. On jaaraama fota, Oustaz, on weltanaama, on jarnaama fota, haray wano wonɗon e hollirde ni no laba fota noon. Naam. Haray yo ɓe watta yiila haa jooni noon balɗe ɗen no leddi. Naam. Fii wonande ñawliɗo ɗo haa jooni, haray mo newnana yo yoɓu. Haray yo ɓe wakkilo, ɓe yoɓa ber ko ɓe ñawli kon. Ɓayru hiɗen anndi hannde ko 13 nduɗo lewru, inchallah. Naam. Haray yo ɓe anndu no fawiɓe, no fawiɓe, no fawiɓe. On jaaraama fota, Oustaz, min weltanike on, yo Allah subhanahu wa ta'ala ɗon kadi weltano on. Naam. Ɗe waawi ɓuccude ɗon. Awa, inchallah, inchallah. Neɗɗo, idha mata wa alayhi qada'u min ramadana, naam, fa innahu yasumu anhu waliyuhu. Machallah. Si tawi mo jogii joɓe ɗe o yoɓayno, naam, waliyu makko on e no hoorana mo. Naam. Ko hombo woni waliyu makko on? Ko ɓadondiraaɗo makko on. Naam. Ronoowo mo on. Naam. Neene e baaba. Naam. E ɓiɗɗo, yani ronooɓe ɓe ɓen. Naam. Sabu hadiise Aisha, ko Aisha maaki kon. Naam. Man mata, o nani Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaka. Naam. Man mata wa alayhi sawmu siyam, sama anhu waliyuhu. Naam. Si tawi goɗɗo maayi mo jogii korka ka o yoɓata, naam, waliyu makko yoɓanay mo. Inchallah. Fa in lam yasum waliyuhu, naam, si waliyu makko on hooraali, haray ko at'ama an kulli yawmin miskin. Naam. So waawata yoɓude, haray waliyu on waawata yoɓude, naam, ko yo ñammi ñande o ñande miskino. Naam. E beru ñalaaɗe, ñande o ñande o eta o ñammina. Inchallah. Jooni noon, mo maayi no jogi yoɓugol, ɓe wi, idha kana alal maridi qada'un, si tawi nawnuɗo no jogi ko yoɓata ka ayyam min ramadana, ka ñalaaɗe suumaye, naam, walam yaqdiha, hara o yoɓaano ɗe, hatta mata, o feƴƴini. Mo joginoo dey ɗe o yoɓa, o yoɓaano haa o feƴƴini. Fa in kana tarkuha, si tawi ko anngal mbawdi ndi, si tawi woni ko accirno, naam, tahawunan ko welsindaare, o tafritan, naam, fa innahu yusamu anhu waliyu. Naam. Waliyu makko yoɓanay mo. Naam, hara o welsindino. Hara o welsindino. O ñawlike, kono ko wonno sabu o ñawli kon iwi. Iwi. O welsindike noon yoɓugol ngol. O maaya noon e nder mum. O maaya e nder ɗum ɗon. Haray waliyu makko on. Naam. Yoɓanay mo. Amma noon si tawi ko wonno sabu o ñawli kon iwaali, haa o ƴettitaama e ɗum, ɗon haray fawaaki mo yoɓugol ngol. Fawaaki mo yoɓugol. On jaaraama, Oustaz. Ɗon ko noon Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe On jaaraama, on jaaraama. Yimɓe ɓe watta yiile ɗum. On jaaraama. Yoɓugol e suumaye on. Naam. Yusra'u li aqaribihi. E ɓadondiraaɓe makko ɓen. Naam. An yasumu an. Naam. Yo ɓe hooram, yo ɓe yoɓan mo. Naam. Idha kana musliman yusalli. Si tawi ko julɗo juulaynooɗo dey. Naam. Fii on ɗum li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Man mata wa alayhi siyamu. Naam. Sama anhu waliyuhu. Naam. Mono jogi mo wuuri, o maayi, naam, mo joginoo e joɓe, naam, waliyu makko yoɓanay mo. Hadiis on ko muttafaqun ala sihhati. On jaaraama, Oustaz. Illa an yakuna tarku siyami li ajzihi. Naam. Anhu bi sababil kibari aw maradin la yurja bur'uhu fala siyama alayhi. Naam. On faami? Naam, naam. Si tawi woni ko ronkere, o hunnana sabu nawyewu, naam, ma nawnaare, naam, ma nawnaare kontinde, naam, nde sellata, naam, haray on ɗon yujzi'u al it'am, naam, ñammingol. Naam. O yaltinane, yani tanki mo wuuri, on ɗon ko yo o etu. Naam. On faami? Naam. E denndaangal ñalaaɗe ɗe o duwano hoorude ɗen, naam, ko yo o etu. Naam, on jaaraama. Amma in kana la yusalli, naam, fala yuqda anhu. Machallah. Asiyamu alladhi alayhi. Allahu akbar. Si tawi o tigi juulataano, Allahu akbar. Ɓe annduɗaa, piyata tinde leydi sana e suumaye. Ɓe no yurmi, no yurmi, no yurmi. No yurmi. No yurmi. Nambara. Yo Allah on fewnu ɓe. Amin. Yo Allah on fewnu ɓe, itta ɓe ɗum, artira ɓe. Yo Allah ittu ɓe ɗum. Amin. Si tawi o tigi, naam, o juulataano, naam, haray o yoɓantaake suumaye. Inchallah. So juulataano dey, haray o yoɓantaake suumaye. Inchallah. Sabu julde nden, e feere wo alaa, Nden ɗon ko lanitoytoɗe. Naam. Julde nden, mo acci julde nden, accugol julde nden ko keefeeru. Naam, jaaraama. Mo acci julde nden, haray o woni keefeero. Allahu akbar. Ɗum ɗon koye watta yile mum. Yo Allah dandu en. Ɗum ɗon ko ɗum E musidɓe julɓe tedduɓe, en anndi nde ɗo julde welsindataake few, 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 few. Nde ɗo ko nde tugalal e diina kan, haray wona welsindetende. Naam. Haray tigi tigi on o weltanaama, Oustaz on jarnaama fota. Musidɓe men ɓen kadi, jentiiɓe en ɓen gaɗa to, haray ɓen kadi no weltani on moƴƴa, ɓe jarni on fota, inchallah. Haray yo Allahu on faamin en ka ɗo diina faamu selluɗo. O arsika en kadi gollirgol no moƴƴiri, hara kadi nafa en ka aduna men e ka laakhara men, inchallah. Amin ya. En jaaraama albarka. Amma Nulaaɗo ɓe maaki, naam, "Al ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salat." Naam. Ɓe maaki ahdi amen ndin hakkunde amen e maɓɓe ko, naam, julde nden dey. Machallah. "Faman tarakaha faqad kafara." Naam. Mo acci julde nden, haray o yeddi. Allahu akbar. O hadis ko Imam Ahmad, e Abu Dawud, e Tirmizi, e Nisa'i, e Ibnu Majah. Naam. Ɓe filli nde isnadun sahih. Allahu akbar. On faami? Allahu akbar. Kamɓe filli o hadis. Jaaraama. Haray ko yimɓe watta yiili, naam, e fii nde julde. Jaaraama. Welsindagol e nder julde moƴƴa fes. Naam. Jooni noon, si tawi woni ka suumaye, naam, man aftara li maradin aw safarin. Naam. Si tawi woni ko nawnaare ma voyage. Naam. Summa zala uzruhu, nganto on iwi, iwoyi on tuma, fa innahu yajibu alayhi al-qada. Allahu akbar. Min ayyamin ukhar. Allahu akbar. Iza amkana al-qada. An jaaraama. Tuma ne wani mo ko yo yoɓu ha. Inchallah. Si tawi ko nawnaare, ndikkoore. Naam. Yo, si tawi o selloyi yo yoɓu. Si ko voyage o yehi, so arti yo yoɓu. On jaaraama. Fa in mata, naam, walam yaqdi. Naam. So maayi ara o yoɓaali ba'da ramadana, naam, akhar. Naam. Ha e suumaye goo ari min gayri uzrin. Hara wona nganto. Naam. Wajaba an yukhraja anhu min tarikatihi. Naam. Haray no waɗɗi o yaltinane ka jawle ɗe o acci ɗe. It'amu miskinin an kulli yawmin. Naam. An kulli yawmin nisfu sa'a, naam, min at-ta'am. Naam. Feccere sariyaare nden, e ka sariyaare Nulaaɗo nden, feccere mayre, naam, haray ko ɗum ñaamete on yaltini. Naam. Amma iza stamarra, naam, ma'ahu al-uzr, naam, si nganto on kontini, hatta mata, ha o maayi, naam, walam yatamakkan min al-qada'i, o waawaali yoɓude, naam, fala shay'a alayhi. Naam. Hara ɗon huunde fawaaki mo. Hara e huunde fawaaki mo. On jaaraama. Ɗum yimɓe watta yiile o masala. On jaaraama. Buy haray no jiɓi o masala. On jaaraama. Fa iza kana al-mayyit, naam, al-mas'ulu anhu, naam, qad usiba, naam, bi maradin muzminin. Naam. Si tawi woni e mayɗo, mayɗo on, naam, e mo annduɗaa landitorteeɗo on, o heɓi, e yoɓanoowo mo heɓi nawnaare kontinde, naam, o waawata, ko waawidata e hoorugol ngol, naam, o waawata yoɓude. Naam. Wa qad at'ama an kulli yawmin miskini. Naam. Yo ñamme ñande o ñande miskini. Naam, ɓay o waawata hoore. Ɓay o waawata hoore. Naam, ko haɗi hoora ko haa jooni iwaali. Ko haɗi hoora ko haa jooni iwaali. Jaaraama. Haray o addi ko waɗɗi mo ko. Inchallah. Haray hay so o hooraali. Naam. O wiyetaake ma o hoora. Inchallah. Mo maayi noon, hara no jogii kaffara. Naam. Ɓe wi'i mo maayi hara no jogii kaffara. Naam. Yusra'u li ahadikum an yasuma anhu shahrayni mutatabi'ayn. Machallah. On anndi kaffara on e suumaye on, naam, wonaa gootol ngol yoɓugol ngol. No serti, Oustaz. No serti ka yoɓugol. Naam. Anndi ka kaffara, naam, yoɓugol ngol. Ka suumaye jooni, si tawi woni mawɗo, si tawi mo, yani mo ronata, o maayi, naam, mo jogii balɗe joyi, naam, mo jogii ɓiɓɓe njowo, Ramadana. Naam. Ɓe njowo noon, mo bee no waawi ƴettude ñalaande ɓe hoora. Machallah. Ɗum no dago. Kono ka kaffara taw dagotaako ɗum. Naam, naam. Jaaraama. Kaffara on, ɗum ɗon on, si tawi woni mo jogii kaffara, naam, kamɓe ɗon ɓe hooridata, ko gooto on hoorata shahrayni mutatabi'ayni, lebbi ɗiɗi jokki. Naam. Sabu Nulaaɗo maaki, "Man mata wa alayhi siyam, sama anhu waliyuhu," muttafaqun alayhi. Allahu akbar. On faami, waliyu makko on hooranay mo. On jaaraama. Waliyu on hooranta mo ɗon. O, naam. Haray o hadisi no fotta e mo no selli. On jaaraama, Oustaz. Waliyu on en wowli ko ɓadondiraaɓe ɓen. On jaaraama. Wala yajuzu taqsimuha ala jama'a. Naam. Ɗon on ɓe dagotaako ɓe senda. Ɓayi woni ko kaffara. On jaaraama, Oustaz. Innama yasumu shakhsun wahidun mutatabi'ayn. Naam, inchallah. O hooray kanko aaden gooto, lebbi ɗiɗi jokkindira. Wano Allah lanɗo gooto sar'iniri noon, e fii mo hunnanaano on, faman lam yajid Fa siyamu shahrayni mutatabi'ayni. Naam, Ustaz. Mo heɓaali feere yo hooru lebbi ɗiɗi jokkindira. Naam, Ustaz. Amma man istata al itq, amma hattanɗo ñammingol ngol, naam, fa alayhi al itq. Naam. Si tawi o tigi wona yo himo hattani ñammingol, o inna ko yo hooru. Naam. Est-ce que on faami? Si tawi himo hattani, ko yo ñammi. Naam. Woɓɓe ɓen hakke ko wuddi. Naam. Si ko sago mum ko yo hooru hara ñamminaali. Naam. Wala yujzi siyam, korka kan dagotaako ɗon. On faami? Faami. Ko yimɓe watta yiide. Jarama albarka. Naam. Mbaram albarka, albarka haray Ustaz. Naam. Haray ɗo on weltanama, on jarnama fota. Naam. Haray en tolnay jama on. Naam. Haray musidɓe julɓe tedduɓe kaka Radio City FM wonɗen 88.1. Numéro mo noddoton on ko 622 83 46 46. Haray ko tooli moɗon, hiɗo weltana ɗon jarna woɓɓe seni keɗe wernude ɓe Ustaz. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam. Ustaz, on jarama. On jarama, hiɗon e jam, ko tooli moɗon? Ah, ko Mouhammad Sali wonɗo Bofa. Naam, koto Mouhammad Saliou gila Bofa, meɗen weltani on jaka maako amen on no hewti ha Bofa. Moƴƴino, moƴƴino, Ustaz, mi weltani ko foti. Ah, inchallah, on weltanama, on jarnama fota, yo Allah on yoɓu en fof ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Naam, ko tooli moɗon? Hara si yoɓugo suuma e wono ñawyinooɗo ni, hara ko hono suddiiɗo ni, ko jibinooɗo, si tawi mo waawi yoɓude ka sabbordu suuma e ɗo. Hino waawi. Eno newna. Ɗum kadi. Wano ka juulugol ɗam. Naam. Wano ka tawri woni julde nde darnaama fuɗɗorgol bisimillahi rahmani rahim, o feññina mo kañum ma e suuɗugol mo ngol ma ɗum ronkugol waɗugol mo ngol. Ɗum ɗon ko honno ɓuri moƴƴude? O ronkataake waɗeede. Karamo ko men no maakande en noon, naam, Ustaz. Ɗo. Naam, aray no heddi ka seeɗa, lanɗa. On ɗuɗɗini, on ɗuɗɗini, habbe haa waynondiren ɗo taw, on tuma on nodditay. Awa, awa. Naam, Ustaz. Ɗo en yettotoɓe, Cheikh Oumar Saliou Bofa, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴi. Amin, amin. Haray, telen ma suddiɗo on ka hoorugol. Naam. Si tawi woni so imo duwa yoɓude ɗo e lewru ndu daraade. Naam. Mo waawi yoɓude ka sabbor suuma e ɗo. Haray, aray ko ɗum ɗon wiɗen ɓe. On jarama. No makiranno ɓe haray. Naam, Ustaz. Amma, telen ma ka bismillahi rahmani rahim. Naam. Suuɗugol ngol e feññingol ngol. Naam. Ka feññinteeɗe. Ka ɗe feññintaake. Naam. Bismillahi rahmani rahim on ko ɓuri saaba 15. Naam. Ɓe fillike Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ko ɓuri waɗude ko suuɗugol bismillahi rahmani rahim. Ka feññinteeɗe. Ka feññinteeɗe. Naam. Jooni noon, woɓɓe inni ɓe waɗiino, kono Naam. woɓɓe ɓen hay wowlanaa ko ɗum Nulaaɗo waɗi. Naam. Ɓe haajaaka. On jarama, Ustaz. Kamɓe ɓe sikkude. Naam. Kala mo wi'a feññinaali bismillahi rahmani rahim. Naam. Fatiha on sellaali, ma julde nden sellaali. On jarama. Ɗum wonaa goonga ɗum. Diina kan gollirtaake sago. Gollirtaake sago. Diina kan ko gollirte ko dalilji ɗin e bindi ɗin. Dalil ɗin e bindi ɗin. On jarama. Aray ko ɗum ɗon yeetiɗen ɓe. On jarama. Aray ko anngal wiigol mo ngol few. Naam. Ɗum ɗon moƴƴa. On jarama. Nulaaɗo accata bismillahi rahmani rahim. On jarama. Ɓe suuɗay. On jarama, Ustaz Albarka. On jarama, Ustaz Albarka. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum woni ko geli ɗon. Haray on weltanama, on jarnama ko tooli moɗon. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Alhamdulillahi. Haray on salminama, on weltanama, ko koto wona seeɗa. Naam, on jarnama, on tolnama. Naam, ko tooli moɗon. Haray yo Allah waɗu jama on fof nani jaɓi. Amin. Ko nani kon. Amin. Eyi, haray no woodi ko ɓeydata e lanndal ɓen ɗon ngal ɗon seeɗa. Naam. Ayi, haray no woodi on tini woɓɓe ɓen jooni, haray pellet suumayee on si darike. Naam. Ɓe nganndi suttiiɓe ɓen, woɓɓe maɓɓe waawataa wonde haalande. Kono haray no woodi kadi si lannoyi, hara woɓɓe ɓen no ñawli. Naam. Ɓe luttora ɓe fes, ɓe jaɓataa hara yoɓude. Naam. Ko ɗum woni ñaawoore ɓen ɗon. Ɗum noon hara ko lewru kala. Naam. Jaɓataa hara ko hooroyde ɗen ɗon. Naam. Faamike. Faamike, on jaaraama. Haray karamo ko meɗen ɓe nani, hiɓe maakande on ɗo, inchallah. Naam, Ustaz. Awa, awa. Naam, Ustaz. Ko holleten ɓen ɗon. Naam. Ɗe salagol luttirade ɗon. Naam. O tigi, si suumayee on feƴƴi, o yoɓay, o eta. Naam. Sabu ko o waɗi ko. Naam. O yoɓay, O eta kadi. Naam. O hooray, o eta. Naam. Kono haa jooni no fawi mo yoɓugol. Haa jooni no fawi mo yoɓugol. Naam. Hay so o fawindiri ɗe. Hay so o fawindiri. Haray no fawondiri ɗon. Haray no fawondiri ɗon. Naam, Ustaz. Ko ɗum ɗon deftere nde wi. On jaaraama. Selli ken ka Fatawa Ramadana ɗo ƴettuɗen. Naam. Nde yewtere no nder ɗo. Naam. Haray deftere nden ɗo ko Fatawa Ramadana. Naam. Haray le Cheikh. Fatawa Ramadana. Naam. Haray ko deftere nde. Naam. Ko Fatawa Ramadana. Naam. E li Cheikh. Naam. Islam, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya. Eyo, jaaraama Ustaz. Ko kanko moƴƴini nde Fatawa Ramadana. On jaaraama Ustaz. Haray on no faalaaɓe yaññaade o, ɓe waawi yahude ɗon, ɓe yañño, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ko tooli moɗon, Cheikh? Naam, ko tooli moɗon? Awa, inchallah, on jaaraama, albarka. Amin ya Rabbi. Masha, amin, amin, amin. Inchallah, inchallah, on jaaraama fota albarka. Amin, amin, on jaaraama fota albarka. Yo Allah on yoɓu en, en fof ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. On jaaraama, on jaaraama albarka. Awa, inchallah. Wa aleykum salam wa rahmatullah, on jaaraama albarka. Naam, Ustaz, haray o weltanaama, on jarnaama. Haray tigi tigi on jama on no seenaade. Haray woɓɓe kadi seenike ɗe wernude ɓe. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naala toon hiɗon e jam, ko homɓe wonɓe honto? Naam, ko tooli moɗon, Cheikh Hamid? Naam, waɗe gootal taw. Naam, awa, karamoko men nani hiɓe jaabaade on ɗon taw. Naam, Ustaz. Naam. Nasi no serti. Naam. Si tawi ko ndiyam laaɓuɗam. Naam. Waɗa e sipaaru. Naam. Goɗɗo faɗɗeteeɗo o jannga. Naam. O ɗumannaaki a mocci. Naam. A mocci ɗon a tutti. Naam. A jonni mo o yari. Naam. Ɗon no dago. Kono noon, winndugol. Naam. E waɗa kaatimere. Naam. Waɗa ɗum a jonna goɗɗo. Naam. Inna ki nasi ɗo ko fii darja. Naam. Ko fii hijaabu, ko fii kirtum kartum. Naam. Ɗum ɗon on, ɗum ɗon on moƴƴa. Awa, on jaaraama. Hiɓe ka ligne haa jooni koy, on jaaraama. Naam. Naam. Ko fii ka salminaango. Woɓɓe nanino ma ka wondema se almaami on salmini, haray ɓaawo ɓen nde ɓe salmina ko ɓe sowndi ɗon, wonaa yo ɓe sownu hito maɓɓe ko Ɗon ko non woniri. Karamoko men no laɓɓinande en ɗon kadi. Naam, Ustaz. Wa aleykum salam. Naam, Ustaz. E telemma ɗon ka salminaango. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe maaki. Ko imaamu on jokkete. Naam. Ko imaamu on waɗirana ko yo jokke. Naam. Jooni noon, hito ma on, wanaa yo feƴƴe to hito imaamu. Naam. Ko ɗum waɗi, wanaa ɗum annangol imaamu on salmina. An salmina ɓuri sowtu imaamu on. Naam. Woro wara. Naam. Si tawi woni salminaama. Naam. Sunna on, ko ya an kadi ko ya salminir doy. Naam. Hara ɗenƴinaali hay e gooto. Naam. Wonɗo senngo ñaamo ma, wonɗo senngo nano ma. On jaaraama. Fo salmina, naam, senngo ñaamo e senngo nano fof. Naam. Salmina. On jaaraama. Haray ko ɗum ɗon haani. Jaaraama. Haray ɗo no, wonno ɓe laɓɓinani en ɗo, wondema haray si tawi imaamu on salmini, haray onon ɓaawo ɓen hattonjinaaka feññinon salminaango mon ngon, wano ka fewndori non e nokkeeli goo. Haray onon ko yon sowndito salminaangooji mon ɗin, ɗuyton hitooji ɗin, hara na yo towu, hara na yo nano. Haray on weltanaama, on jarnaama fota, Ustaz. Woɓɓe kadi seenike eɗen wernude ɓe. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko towli moɗon meɗen weltani on, du'ani on, jarni on. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Karamoko meɗen Ustaz Mouhammad Lamine, ɓe laɓɓinani en ɗo piiji labaaɗi. Haray tigi tigi on jama on no seenaade ko towli maɓɓe. Assalamu aleykum. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Ko homɓe Koloma. Awa yawne leeron muutike. Ko fii yo ƴettugol wano etangol nawnuɗo. Naam. Jooni haray mbeɗa etana nawno ko hawtinirgo ɓoose ɗo ɗum dari si etana mo kaa ko itirangol mo ñallal ñallal no horirte noon. Awa ɗon kadi faamike kono men faamaali innde mon nden ko no maakete ɗum. Ko Alassane Diallo. Naam, yo Allah waɗu en en fof Alhasan. Awa, Ustaz, haray on gelike ko ɓe maaki ɗo kon, haray hiɓe jaabaade en ɗo, inchallah. Naam, Ustaz. Naam. Haray telemma ka etugol. Naam. Si tawi ɓe tigi ko etooɓe. Naam. Ko etanteeɓe. Laaɓi poy ko etanteeɓe. Haray Si tawi ko ya etu jonna ñande o ñande miskino. Naam. E si ko ya etu fop. Naam. Ñalande wotere jonna. Naam. Ella o ala. On jarama, Oustaz. Donc, ella o ala ɗo. On jarama, Oustaz. On jarama, haray woɓɓe kadi seni keɗe welude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam. Naam. Ko homɓe wonɓe honto? Naam, Cheikh Ibrahim, ko toli moɗon, naam. Make heña leero mutike. Naam. Naam, ɗon faamike, haray yiɓe ma kande en ɗo, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Aleykum salam. Inchallah. Naam. Cheikh, naam. Yetoɗen ɓe, si tawi boobo jibinama. Naam. Yo waɗu ko nulaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗayno. Naam. Ko noddingol ka nowru ñamuru. Naam. Wurna ka nowru nanuru. Naam. Noddina ɗa, darna ɗa. Naam. Si boobo on jibinama. Naam. Ƴetta tamaro. Naam. Ɗumannode seeɗa. Waɗa ka karaho boobo on. Naam. Ko adi boobo on sukkade endu biro mum. Naam, inchallah. Si tamaro ala, ƴetta hatre sukkar. Sukkar seeɗa ni waɗa e diyal. Naam. Seeɗa ni ƴetta, adora e toɓɓude ɗum boobo. Inchallah. Ko ɗum ɗo woni toɓɓugol boobo. Inchallah. Ko hedditi kon ɗa, Naam. windaki wona noon fes. On jarama. Haray ko ni boobo on ko ni gerdirte. On jarama, Oustaz. Haray ko ɗum ɗo yetɗen ɓe. On jarama. Ko ɓuri raɓɓudude e Naam. makuji ɗi. On jarama fota albarka. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanama, on jarnama fota, on nani ko karamo ko meɗen maki kon. Haray woɓɓe kadi seni ke yiɗe welnude ɓe. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Ko Mamadou Saliou ko Faga Yildiɗi. Naam, ko toni moɗon Cheikh Mouhammad Saliou, meɗen weltani on. Voilà, ka landa secteur wano ka fi jawri woni wala dali no hewti wigol amina on ɗo si tawi woni hara ɗum kadi no duwa feññinede towne tawi hara ko hawringol walla hara waɗetake. Ɗon kadi nani ke hara yiɓe ma kande on noon inchallah. Naam, Oustaz. Si tawi wiyama wala dallin. Naam. Nulaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, si tawi wiya wala dallin, Naam. fo yo wiyo amin. Naam. Ɗum ɗon towne. Kala mo hito mum on, Naam. amina on. Naam. Ya hawrodiri e hito malaikaɗo ɗi on. Naam. Allah yafanto mo On jarama. zunubaji makko ɗi. On jarama. Ɗum koyo towne moƴƴa. Koyo towne, wona yo suuɗe fes. Yo towne. Ɗum koyo wiye amin. Naam. Haray ko noon ɗum ɗon, windori. On jarama. Ɗum woni sunna o. On jarama, Oustaz. Haray tigi tigi on jama on koyo faamu, haray kaɗo diina men l'islam, so on tigi faama koyo lando. So o faaminama noon kadi ko selli koyo jaɓu. Haray tigi tigi on o weltanama, woɓɓe kadi seni keɗe werdude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko toni moɗon Cheikh meɗen jenti on, naam. Yawne noon leero mutike. Naam, waɗe gotal taw. Naam. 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 Yawne. Joni Cheikh Mouhammad. Yaafe ɗum ɗon gasata débat fewndo ɗo. Haray jaɓe ko makana ɗon kon karamo ko men no ɓeyditande en. Joni, Naam. Wiyen ɓe. Imam Malik, o wi'i, "Ndaare kala ko mi waɗi. E ko nulaaɗo waɗi ko. Naam. So yi'i ella e ko mi waɗi kon buge to." Naam. Wona wondema koko Imam Malik kala ko wi'i ko yo jokke. Naam. Ko nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam jokkete. Eyo. Ko nulaaɗo nula e meɗen. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. No ɓe warrino. Naam. E no sahaba ɓen warrino fi, ka ɓuri wonde raaji. Naam. Ɓuri sellude e hadis en ko. Naam. Ko ɗum ɗon jokkuɗen. On jarama. Ko ɗum le, e jokkete. Naam. Haray ko ɗum e waɗi bismillahir rahmanir rahim o. Naam. Haray ko yo o suuɗe. Naam. Si Fatiha on ɗumanne. No woni no laapos. Haray ko ɗum ɗon ɓuri ɗum sahaba dalilji ɗi no sappo selli ken. Ko yewtere nde. Eyo. Yo ɓe ndaaru e deftere. Naam. On no ka Ibnu Qudama. Naam. Si ɓe ndaari ɗon, Naam. ɓe ndaara yimɓe sahabaɓe fof no filla ɗon, ɓe 15. Inchallah. Filliɓe ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe suuɗu Fatiha. On jaaraama. Haray ko ɓe suuɗu bismillahir rahmanir rahim. Bismillah. Ɓe feññini Fatiha o. Ɓe feññini Fatiha o. Naam. Haray ɗon ko en faamu kadi na yo o acce, o accataake few. Haray ko yo o suuɗe. Naam. Amina on ko yo feññine. Naam. Haray Imam Malik tigiri ko wi'i en ko en jokku Nelaaɗo. Wona en jokkuɓe kamɓe Imam Malik. Few. Haray ɗum ɗo kamɓe Imam Malik na ɗum ɓe maaki. Eyo. Haray ko en faamu diina kam moƴƴa. Eyo. Haray kadi annden mazhabuuji ɗin ko ɗi nayi. Naam. Sahaabaaɓe ni ɗuuɗi hiɓe fotti kadi e ko moƴƴi kon. Naam. Haray yo en anndu ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ɓee ɗoo wonɗen e ñentinde. Naam. Haray catagol e huunde wootere tun, haɓɓitoo ko ɗum ɗoo woni goonga, hara ɗum wonaa goonga, ɗum ko ella. Ko ella. Haray jama on yo watta yila. Naam. Haray yo ɓe watta yila, haray o weltanaama, on jarnaama, Oustaz. Naam. Woɓɓe seenike hiɗe wernude ɓe. Naam, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Naala ton hiɗon e jam maake heña leero yoni ka fermugol baafal ngal. Awa, on jaaraama fota albarka. Yawne, yawne. Naam. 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 Ok, ɗon haray kadi faamike ɓe jaabande en noon, inchallah. Naam, on faami ɗon ka Oustaz. Kaffara korka. Ka, naam. Ɗum no feere. Naam. Ko bee no waalihi ala hida. Naam. Kaffaratul qatli. Naam. Ɗum kañum kadi, sariya mum no waali feere. On jaaraama. Haray ko ɓe watta yiide. On jaaraama. Ɓe ndaara ko deftere nde wi kon. Inchallah. E kono noon. Naam. Amma ka yoɓugol kaffara. Naam. Ɗum ɗon fop kaffara on ko me waɗe. Naam. A faami? Si fawike on tigi ko ma o yoɓa. On tigi. Ɗum ɗon fop, si ko tawi woni ko diya, Naam. ittata. Ko diya innaɗa. Naam. Montaaki. Naam. Si tawi ɗa kañum kadi, Naam. ko hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindira. Naam. Ko ɗum ɗon haray innaɗa. Naam. Jaaraama. Ko yo tigi senndindirɗi. Jaaraama. Haray ko yo tigi senndindirɗi. On jaaraama, Oustaz. Ko woni tun ɗum ɗa e warngol ngol. Naam. Warngol ngol ɗum ɗon ɓuri teddude. Naam. Ɗum ɗon ko problème leñol ngol fof wallitoto yoɓugol. Naam, yo Si tawi woni hara no jokkano l'islam o. Naam. Enen Hara no wargol ngol hay ɗoytino ka, hara no accino. Hara no accino. Naam. Kono ɓay a nanay ɓe inna. Daro ka laawol ɗon, saaku maaro e bidon nebbam sendi en. Allahu akbar. Ɓe haajaaka. No hulɓini, no yurmi haa feƴƴiti. Yo ɓe anndu noon ɗum haray senndaali ɓe goy. Haray senndaali ɓe, haray o nanngike. E woni o naɓi ɗum, woni o naɓaali ɗum, ko o wari kaari kon ɗum no fawi mo. Woɓɓe waray tun doga. E yii jooni no woni e gerdirde. On jaaraama, Oustaz, albarka. Nano ñaama. Naam. Halkawo tigi. On jaaraama, no yurmi haa feƴƴiti. Koye watta yile muɗum. On jaaraama fota albarka, haray min weltanike on, haray musidɓe julɓe tedduɓe. Numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray ko ɗum ɗo woni numéro on ka Bañan Technology Service. Nodde, wallindiren no janngiren, hara duɗal ngal moƴƴinte ka wonɗon ɗon, hara on janngay, hara on fiinoto, on dartay, on rawtoto, haray ko tooli moɗon, haray Oustaz en ɗo waawi maakude numéro mon on, wayno ndaren, inchallah. Haray min ko Mouhamadou Amine Ibn Abdoul Aziz Ba. Naam. Jibinaaɗo Kahe Dawda Yaaɓe. Naam. Mo Kubiya, yaltuɗo Kulliyatu Dawa Usuluddin, Al Jamiatul Islamiyya, Al Madinatul Munawwara. Naam. Haray woni ɗon, haray numéro an on. Naam. Ko 622, Inchallah. 21 11 98. Inchallah. Haray no toon numéroji ko, kono ko oɗo ɓuri banngude. On jaaraama. Haray ko ɗum woni numéro an. On jaaraama, naam. Yo Allah lanɗo gooto yoɓu ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. Yo Allah okkore no waɗen aduna e laakhara. Amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto on fewnu en. Amin. Ndu lewru suumaye. Amin. Allah newnu jaɓɓirinde jam. Amin, amin. Allah newnan en no hooriren. Amin. En torike Allah. Amin. Yo Allah lanɗo gooto on moƴƴin fii meɗen. Amin, amin. Yo Allah waɗu barke leydi ndi, Amin. yimɓe leydi ndi. Amin. En torike Allah pottal. Amin. E peewal, Amin. e nunɗal, Amin. yo Allah jokki en. Amin. En torike Allah, Amin. yo Allah lanɗo gooto on faabo en. Amin. Kala ko nafata en aduna e laakhara, Amin. yo Allah waɗan en. Amin. Kala ko lorrata en aduna e laakhara, Amin. yo Allah ittan en. Amin. Yo Allah lanɗo gooto wallu en e diina ka. Amin. Newnana en jokkugol diina ka. Amin, amin. Yo Allah yaaforo en sabu annabiijo. Amin. Yaafo ardiiɓe men ɓe. Amin. Yo Allah wallu Falastiin no hettara. Amin. Torike Allah, yo Allah wallu Falastiin no hettara. Amin, amin. Okkora en no waɗen aduna e laakhara. Amin, amin. Ɓe radio ɓe jaaraama. Amin. Yo radio yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. Fof e muɗum yeɗen jannatul firdaus. Amin, amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jaaraama fota albarka, haray en weltanike koto men Falli. Haray tigi tigi on ɓe jaaraama kamɓe kadi, ɓe wallitike moƴƴa nene men Khadija. Haray fino piiji ɗi hewtira kadi hani hewtude ɗon. Haray inchallahu en e sa'aji arayɗi ɗin kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullah.